colloque mondial de la Tijaniya ɗum ko fedde darinde gam rentinde dendagal almuɓe Cheikhna Ahmada Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu. Gunɗon goomu noon dari ko ɗo e nder leydi Sénégal caggal gonɗon miijo e nden ɗon yiyande ɓe mbaɗino jillu e dendagal khalifaɓe diine e nder leydi ndi. Ɗum ko gam hollidde ɓe nden ɗon fedde ɓen khalifaɓe kolliti ina jaadi e nden ɗon yiyande ko ɗum saabi colloque mondial de la Tijaniya jibina e oɗo saaha noon ɓe goni ko e heblanade ñalɗi pottital dendagal almuɓe Cheikhna Ahmada Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu ɗo e Sénégal. Ngal ɗum pottital noon ma duumo ko ina tolni e balɗe tati, sappo e tati, sappo e nayyi ha sappo e joyyi e lewru décembre e hitande nde gonɗen nde. Ko ɗum jeeyi sababu e oɗo aset ɓe mbaɗi pottital hakkude mabɓe e jandiyankoɓe gam hollirde ɓe nden ɗon eɓɓore. Ko seteji gummi e nder dendagal jokti leydi ndi kala taw ɗin ɗon seteji noon neeli ɗumen ko khalifaɓe diine leydi ndi. Ene jeeya hen noon nelaɓe ɓe Madina Gounass taw noon ko e dow yamirore khalifa o ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba. Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an Cheikhina Abil Abbas Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu wa dhurriyyatihi wa khulafaihi wa muqaddamihi al-islamiyin ajma'in. Caggal yettude Allah julde ne sallallahu alayhi wa sallam min salmina juɓɓe tawaɓe ɗo ɓe fof. Min gari ɗo e yamirore ceerno men ceerno Ahmada Tidiane ibne Cheikh Mouhamadou Saïd radiyallahu taala anhu, yamirore rewnade e miñi ko giɗo makko gonɗiɗo makko ceerno Ibnu Oumar ceerno yamirmi yami gar ɗo mi arde ceerno Mouhamadou Mansour Deme mo ceerno Mouhamadou Ibrahim e ceerno Belli weltade no feewi e noddago ngo, sabu ko nodda ko faade e colloque international batteɗo e lawol Cheikh Ahmada Tidiane e alhaali tasawuf ko ganduɗa kañum ko haqiqa l'islam. Colloque o fuɗɗi ko ma on joni duuɓi 5 en joni rendino ko tijaniyankoɓe aduna o foof e ummorade noon e Sénégal addi ɗum ko won deftere nde bindinomi e Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu wiye Jawahirul Ma'ani mbaɗi ɗum e français. Joni noon ƴewɗen holno mbawirten wadde ha ɗum yaaja e nder jewte men noon e musidɓe men e anduɓe tawɗen dal wonde lawol ngol en jogui ko heewi ko wawi naftude aduna o to banggue gandal, to banggue jikkuji, to banggue peewal, to banggue no laamira ɗeɗe men laamirani to banggue neydi sukaɓe. Saabu waliyaɓe Allah ɓe ganduɗa ko Allah addi ɗo e wuuro he leydi ndi koɓe mbaɗi ɗo ko hay goto waɗani ɗum ɗo te ko heewi hen ko tijaniyankoɓe walla ko ɓuuri hewde ɗiɗo duuɓi temetati ɓennude walla ɗiɗo duuɓi temedɗiɗi ɓennude. Donc e nder hen noon min jiiɗo Sidi Abdoul Moutalib At-Tijani taw o nani ɗum o welti hen o ñaagui Allah yo Allah waɗen moƴƴere o wi waɗi lettre o wi kala tijanenke to woni aduna yo hotte totta lettre o jiima hen hande wonde ɗum ɗo ko noddago l'islam ko noddago Tijaniya. Kadi jagga hen nde mbaɗɗen ɗum ha gaynoɗen noon jaaɗen e hilifaɓe diine ɓe foof machallah famnude ɗumen ko yahate ko Allah walli en hande eɗen jogui dental ngal ganduɗa kala to tijaniyanke wonno e aduna enen en deltanta he. Donc kadi wona tan Sénégal tan ko leyɗele taariɗe ɗe ko kala leyɗele ɗe ganduɗa tijaniyanke jogui toon doole ene jeeya hen. Kadi jiɗɗen kadi ardinde kadi ko gandal en jiiɗa nadde e goɗɗum ko wona gandal saabu eɗen jaggui wonde hande aduna o no yarata ni e ɓeɗo mawɓe ɓe ganduɗa gandal mabɓe ummi ko e Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam en Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wiiri wonde ko kañum woni wuuro gandal. Donc gandal ngal ummi ko e to gandal foti ummade e Seydina Muhammad. Donc ganduɗon gandal so ngal hutorama ana mo ngal wawa naftude aduna o foof saabu Allah wi ko kanko woni rahmatullahi lil alamin. E nden ɗon e gonɗon miijo noon kala dendagal galleji diine ɗi fof tawti ene hen machallah kono fedde nde ko tijaniyankoɓe gardi ɗum. Donc kono ene waɗi hen ko taw ko muritnaɓe, ne waɗi hen taw ko layen en, ne waɗi hen taw ko qadri en, ne waɗi hen hayɓe gona e ɗenɗon laabi foof nani nder hen. Saabu hande aduna o hande ene ngakki réponse uji, ene ngakki jaabuwuji ko fati e no aduna o yarata ni. Te eɗen jaggui wonde sen dendi en jewtidi to banggue gandal ma won ko ganduɗa ma won naftu aduna o. Ɗum waɗi noon alhamdulillah eɗen jetta hen hilifaɓe diine ɓe foof saabu kamɓe foof ɓe mbaɗi hen moyen ji mabɓe. Kadi kala galle diine hande e Sénégal nuli hen ɓiyum nani hen
walla représentant mum nani hen kadi wona Sénégal tan ɗo ha Algérie Khalif Bel Arabi sukaɓe makko nani hen ha ɗo ha Maroc Sidi Mouhamadoul Kébir Sidi Zoubair kamɓe fof eɓen hen machallah donc vraiment ko hunde nde ganduɗa meeɗa wadde Allah waɗi noon Allah waɗi ɗum waɗani en ɗum ɗon donc eɗen nodda hen yimɓe foof eɗen nodda hen bandiraɓe foof eɗen nodda hen kala neɗɗo to woniri ene wawiri yo ar nangga hen saabu ko coyniɗen ko moƴƴani e aduna o no jikkuji ɗi jiiɓori ni no aduna o jiiɓori ni il faut ko dartoɗen eyyi ko waɗata ko ɗo henne e Dakar inchallah ko yimɓeɓe jippoto ko e hôtel aji ɗi kadi machallah eɗen jogui kadi anniya kadi darnude ɗo hen programme uji ɗi ganduɗa yimɓeɓe ma jii hen holko woni tijaniya holko mawɓeɓe gaddani en par ce que eɗen jogui hen ko wiyete exposition mo ganduɗa mawɓeɓe toɓe ndewi haɓe jetti ɗo foof waɗe retracé kadi defte ɗe bindnoɗe kadi hande kadi joom gande en bindi defte kewɗe partude e tijaniya partude e laamu partude e aduna o no yarata ni donc mbaɗen feere ɗum ubbite ɗum fawe ɗo mbiyen wonde enen no aduna o yarata ni ko ɗum ɗo woni gueɗal men hen eyyi saabu eɗen gandi ɗum ma nafto aduna o ene waɗi kadi en jogui inchallah ma en mbaɗen hadratul juuma mawɗo eɗen ɗamini yimɓe ujunnaje inchallah ma gartawe ɗum inchallah